والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi'i, "Wa yaj'aluna," heeferɓe ɓen hino waɗande Allahu on, "lima la ya'lamun," wonande nden huunde maa kon ko tawata ɓe anndaa sellugol muuɗum, "nasiban," geɓal, "mimma razaqnahum," immorde e kon ko men arsiki ɓe. Allah wi'i, "Tallahi, mi woondirii Allah," amma Allah no woondira hoore mum, maa Allah no yamira Nelaaɗo yo Nelaaɗo woondir mo kanko Allah, wonde, "La tus'alunna," wallahi ma onon wonɓe waɗde ɗum ɗon ɓen on lanndita, "amma kuntum," gaanin kon ko laatiɗon, "taftaruuna," hiɗon fefindaade. Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i ɗo ka ɓangingol majjere sirkooɓe ɓen e bonere needi maɓɓe hakkunde maɓɓe e Allah jeyɗo ɓe on. O wi'i hiɓe waɗande Allah, hiɓe waɗande kon ko ɓe anndaa geɓal. Bi maana hiɓe waɗande Allah geɓal e kon ko tawata ɓe maraa ganndal e nden senndoore nde ɓe senndi. Ko honto ɓe woni waɗande Allah, ko honɗum ɓe woni ittande Allah, ɓe waɗana mo geɓal? Ko immorde e ko Allah arsiki ɓe kon. Wano Allahu wi'iri, "Wa yaj'aluna lillahi min al-harthi wal an'ami nasiban." No ardi non ka Suratul An'am. "Fa qalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shurakaina. Fama kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim." Bi maana, si ɓe waɗii ngesa, ɓe soñii geseele ɗen, maa hiɓe mari mummunteeji, hiɓe mari dingiraaji, na'i maa dammi maa gelooɗi e ko nanndi hen, ɓe ƴetta goɗɗum e ko ɓe soñi kon e ngesa mban, ɓe mooɓa ɗaamoore, ɓe inna ɗum ɗo ko Allah jeyi. Ɗo ɓe yeɗii Allah. Ɓe mooɓa ɗaamoore, ɓe inna ɗum ɗon ko sanamuuji ɗin jeyi. Jooni non, ka yawitagol ko yowindiri kon e fii Allah, si arde ko ɓe waɗani kon sanamuuji ɗin, goɗɗum tallike ton, ukkitoyke e ko ɓe waɗani Allah kon, ɓe ƴettitay ɗum ɗon, ɓe wattana sanamuuji ɗin, wi'ugol, "A, Allah kan no yondini." Si arde ko ɓe waɗani Allah kon, ilii maa tallike, ukkitoyike e ko ɓe waɗani sanamuuji ɗin kon, ɓe inna ɗum ɗon ella alaa. "Fama kana lillahi ma kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah." Amma ka mummunteeji, Allah jantike fii mum, "Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham." Mummunteeji maɓɓe ɗin, ga'i ɗin no ton, si ɗi hewtii nokku goo, maa mummunte on si hewtii nokku goo, ɓe inna oo ɗoo o tertaama, o accanaama sanamuuji ɗi. On non o ɓiretaake, o remirtaake, o waɗɗetaake, o rondintaake dolle si wonaa hara ko dolle sanamuuji ɗin, maa dolle wonɓe kurkanaade sanamuuji ɗin. Wano non. Ko ɗum Allahu tedduɗo mawɗo woni ɓeydude jantanaade en ɗo ka bonere jikku maɓɓe, kamɓe sirkooɓe ɓen, e ka keeferankaaku maɓɓe, e ka majjere maɓɓe. "Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum." Allah non wi'i, "Tallahi, mi woondirii Allah, maa an Nelaaɗo on woondir Allah. Ko pellet, la tus'alunna, ma onon wonɓe waɗde ɗum ɗoo ɓen, ma on lannditoya, amma kuntum, gaanin kon ko laatinoɗon, taftaruuna, hiɗon fefindaade bakon e Allah. On lannditoyte ñande yawmal qiyaama. Allahu azina lakum am ala Allahi taftaruun." Ko Allahu duŋanii on ɗum, ko Allahu yamiri on ɗum, ka on fefindotono tu woni bakon e Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi alana hay gooto ƴettugol arsike mo Allah arsiki mo on. Ɗum woni wi'ugol ñaamete kaarijo, wano Allah jantorani en ka Suratul An'ami haa jooni. Hiɓe harminde goɗɗum e ñaameteeji ɗin e goɗɗum e mummunteeji ɗin. E ɓe inna la yat'amuha illa man nasha. Wa an'amun hurrimat zuhuruha. Wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alayha iftira'an alayhi. Ndo fuu Allah tedduɗo mawɗo on no anndina en ko golle ɗe o sari'ina, golle ɗe o yardaaki. Walillahi alhamdu wal minna, enen julɓe ɓen, en mara ko wi'ete huunde kaari ko juulirde nden tun jeyi. Ɗum ɗon no harmani si wona kippuɓe juulirde nden, fittooɓe e lootooɓe e julnooɓe e noddinooɓe. Huunde kaari ko fii ɓen ɗon tun no harmani ɓe hinaa ɓen ɗon. Enen en mara ɗum. Walillahi alhamdu. Ko dagani julɗo kon no dagani julɓe ɓen fuu. Heddike hannde kadi non ko an jeyi ka wona an jeyi. Idan haray ɓaawo ɗum, haa jooni Allah tedduɗo mawɗo no ɓanginande en jikkuuji maɓɓe bonɗi, wa yaj'aluna, hiɓe waɗande lillahi Allahu on albanatu ɓiɓɓe rewɓe ɓe. Subhanahu, laaɓal woodanii mo. Wa lahum, ko kamɓe woodani, ma yashtahuna, ko ko ɓe loka, ko ko ɓe tuuya, ko ko ɓe faala. Idan maale, hiɓe waɗande Allah ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ɓe waɗana Allah kamɓe ko ɓe faala kon. Honɗum woni ɗum? Hiɓe wi wonde malaa'ika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Kamɓe non, e ɓe ɓiɓɓe ɓe ɓe dambi e Allah, kamɓe ɓe faalanaaka ɓen hoore maɓɓe. Si goɗɗo e maɓɓe jibinanaama ɓiɗɗo debbo no Allah woni en jantorande ɗo, a yi'ay mette fo on ka yeeso makko. Bal ko ɗum fawayno woɓɓe e maɓɓe irgol ɓiɓɓe rewɓe ɓen ka ɓe woni ɗon, ka ɓe woni ɗon boobo. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Jooni non ɓen ɓiɓɓe ɓe ɓe faalaaka ɓen, ɓe innani ɓen ɗon Allah. Ɗon anndi bonere needi nden no fawondiri ɗon. Go'o dambugol ɓiɗɗo e Allah, Allah ko dandiniiɗo gaanin ɗum. Ɗiɗi, tawde ko ɓiɗɗo mo kañum faalaaka on woni ko innani Allah. Ko ɗum waɗi si Allah inni, "Wa yaj'aluna lillahi", hiɓe waɗande Allah albanati ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ɗum woni hiɓe aaƴaade wonde Allah no mari ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ko rewɓe. Homɓe woni ɓen ɓiɓɓe Allah ka aaƴande maɓɓe? Wo ko malaa'ika ɓe, wo malaa'ika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. O ko homɓe woni neene malaa'ika ɓen? Wo ko jinnaaji ɗin. "Wa ja'alu baynahu wa baynal jinnati nasaba." Subhanahu, laaɓal woodani Allah. Bi maana Allah ko dandiniiɗo, woɗɗitiiɗo, laaɓuɗo gaanin jogitagol ɓiɗɗo. Walahum, no woodani ɓe kamɓe, ma yashtahuna, ko ɓe tuuya kon, ko ɓe faala kon. Maana ɓiɓɓe worɓe ɓen wo ko fii maɓɓe, ɓiɓɓe rewɓe ɓen ko fii Allah. Allah wi'i, seedeeɓe faalanaaka hoore maɓɓe ko ɓe innani kon Allah. Wa idha bushira, si weltiniraama, ahaduhum, goɗɗo e maɓɓe, bil untha, deyel ngel, ana goɗɗo e maɓɓe humpitaama wonde sonna mum firtike ɓiɗɗo debbo, dhalla, wontay, wajhuhu, yeeso makko ngon, muswaddan, ɓawlungo, wa huwa, tawa kanko, kadhimun, ko heewɗo sunaare. Wontay, yeeso ngon ɓawlungo, bi maana mette fo feeñay ka ɓernde makko. A wonde o pentira yeeso ngon ko ɓawli. A wonde yeeso ngon ɓawlitay wonta couleur ɓawlutuɗo. Eh? Bi maana mette fo ngon feeñay ka yeeso makko. Añugol ko o weltiniraa kon feeñay ka yeeso makko. On non ko heewi kon weltiniiɗo, weltiiɗo a taa yeeso makko ngon no hentinii. Tikkuɗo a taa yeeso makko ngon no ɓawliti. Ɓawlutugol ngol ɗo ko ñirɓinagol e kaaningol yeeso ngo. E ɗum ni wonirta alhaali makko on, si o humpitaama. Haa jooni no woodi yimɓe majjuɓe, ɓe yiɗaa jibinaneede ɓiɗɗo debbo. Ko majjere molnaande. Allah tabaraka wa ta'ala, ko ɗum waɗi o inni, "La tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a." Ko Allah anndi ko ɓiɗɗo hombo woni nafoowo on, feewoowo ka diina, e ko nanndi hen. Idan, ko tawa ɗum e majjere, si neɗɗo Allah arsikii mo ɓiɗɗo, ko yo weltano Allah tabaraka wa ta'ala, foti ko gorko maa ko debbo. Ɗum woni ko haanani mo. Nde wonnoo ko dokkal, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah konti ɗum dokkal. Allah no okka ɓiɗɗo debbo mo o faala okkude ɓiɗɗo debbo, himo okka ɓiɗɗo gorko mo o faala okkude ɓiɗɗo gorko. Idan, haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mo jarriboraama ɓee ɗoo ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo maa tato maa ko nanndi hen, o teddini ɓe, bi maanaa o wondiri e maɓɓe no moƴƴiri, hara o hoynaali ɓe ɓaa ko rewɓe, o jaasinaali ɓe, sifa no yimɓe jaahiliya ɓen gerdata non, o jogitike ɓe joge moƴƴe, o anndini ɓe Islaam, ɗum wonay heedoode hakkunde makko e yiite ngen ñande yawmal qiyaama. Idan, haray, yatawaara, tawa himo wirnutude, himo suuɗutude, minal qawmi, immorde e yimɓe ɓen, min suu'i, immorde e bone, ma bushira bihi, ko o weltiniraa ko. Maanaa ɗum ɗon no metti mo, ɗum no satti e makko, kono kenen o faale majjintinande ɗum ɗon yimɓe ɓen. Himo wondi e metteefo, himo wondi e sunaare, kono kenen hara o faalaaka yimɓe ɓen anndu metteefo mo o wondi on e sunaare nde o wondi nden. Kono ka haqiiqa, ka nder wonkii makko, himo e metteefo. No metti mo kon ko tawata ɓiɗɗo makko on jibini. Bal no woodi yimɓe majjuɓe goo kambiranay ɓe ɓeyngu muuɗum, si jibini ɓiɗɗo debbo ko ɗum ɗo maa ko ɗum ɗo. A sikkay ko e junngo bani Aadama woni nde ɓiɗɗo wonata gorko maa ɓiɗɗo on wonata debbo. Kono no fof ko noon e majjere jaahiliya. Naam. Allah wi'i, tawa jooni himo peesude ka nder wonkii makko. Himo peesude ka nder wonkii makko. A yumsikuhu, e hara yo jogito oo ɗoo boobo, ala huunin, e hoore hoyeende, ɓay kamɓe hiɓe hooli wonde ɓiɗɗo debbo ko hoyeende, ɓiɗɗo debbo ko jaaseendi. Jooni non yo jogito o e hoore hoyeende nden, am yadussuhu, kaa yo irmo fitturaaɓe ka nder mbullaari. Woɓɓe e maɓɓe, wonkii mum bonki kin e seytaane mum on, cuɗana ɗum, yo irmo, yo jasu ngay ka ira mo himo wuuri. Non fawayno yimɓe majjuɓe ɓen, irgol boobooɓe ɓen, taa hiɓe wuuri. Allah wi'i, alaa faamu, saa'a boni ma yahkumuuna, ko ko ɓe woni ñaawde. Ɗo ko huunde bonde ni, tindinde majjere, tindinde bonugol neeti. Lilladina, hino woodani ɓe, la yu'minuna bil akhirati, tawɓe alaa gomɗinde argol ñalaande sakkitiinde nden, no woodani ɓe ɗo mathalu sawi, misal bone o, misaluuji bonɗi ɗin fof no hippi e hoore maɓɓe. Ɓe tawɓe gomɗinaa ñalaande sakkitiinde. Walillahi, ko Allahu on woodani almathalul a'la, misaluuji ɓurɗi toowude ɗi. Misaluuji ɓurɗi toowude ɗi, e moƴƴugol, e labegol, e feewugol. Ko ɗum waɗi, kala ko moƴƴi kon, ko ɗum waɗi ɓe innata kala sifa moƴƴo, ko tagoore nden sifori, Allahu azza wa jalla, kanko ɓuri marde geɓal e on sifa moƴƴo. Si ko ganndal, si ko laamu, si ko alɗugol, si ko ŋari, kala sifaaji moƴƴi ɗi goɗɗo mantirte tawa ko moƴƴi, ɗi ella iwtira ɓaawo mum, Allah tedduɗo mawɗo on, kanko ɓuri marde geɓal ɓurngal timmude ngal e on ɗon sifa. Bal ko seeɗa e ɗum Allahu okki on ɗon. Seeɗa ni, won wonun ko woni e moƴƴereeji ɗin. Bani Aadama non, kanko moƴƴereeji ɗin timmirtaa mo e cenɗe ɗen ɗe fof. Allah non, kanko moƴƴereeji ɗin hino timmiri mo e kala cenɗe ɗen. Moƴƴereeji ɗi ayiiɓe adaaki, ayiiɓe kadi iwtirta ɓaawo muɗum. Wa huwa al-azizu, ko kanko woni tedduɗo on, kanko woni fowluɗo on, al-hakimu, ñeeñuɗo o. Ɓaawo o jantanaade en ɗiɗo boneeji maɓɓe, ka konnguɗi e ka kuuɗe, o anndini en ko muññaare makko kanko Allah e yurmeende makko waɗi si mo acci yimɓe ɓen hiɓe jindude e hoore ndi ɗo leydi. Ko ɗum waɗi si o inni, "Walaw yu'akhidhu Allahu," si tawino Allahu nanngitirayno annaasa yimɓe ɓen, "bi dhulmihim," sabu tooñe maɓɓe ɗen, "ma taraka," o accataano, "ma taraka," o accataano, "alayha," e hoore ndi ɗo leydi, "min dabbatin," immorde e ruɓayngel, immorde e yahayngel, immorde e memminotongel. "Walakin," kono, "yu'akhiruhum," himo nettinde ɓe, "ila ajalin," haa e lajal, "musamman," innaangal. Si Allahu no nanngitirayno yimɓe ɓen kala ko ɓe bonni kon, hara o alaa yaafanaade hay gooto, o alaa muññanaade hay gooto no. Kala bonnuɗo o nanngitiray mo coggu ko o bonni kon, hay mummunteeji ɗin, hay ñuukoy koy lette arayno e hoore mum sabu bonnereeji bani Aadama ɗin. Anno hiɗon anndi bonnere hattata e bonnuɗo on, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Hakke ko tawi bani Aadama ko ɓuri ɗuɗɗinorde ko bone. Ko bonɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude, bal hay moƴƴuɓe ɓen hisuɗo e bone. E cenɗe ɗen ɗe fow majje, on o alaa. Kulla bnu Aadama khatta. Allah ko sabu yurmeende makko e moƴƴere makko waɗi si mo acci neweede e hoore ndi ɗo leydi. "Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma." Himo nettinde ɓe haa e lajal innaangal, ngal ɗon si ari, "fa idha jaa," si tawi ari, "ajaluhum," lajal maɓɓe ngal, "la yasta'khiruna," ɓe alaa nettinaneede, "sa'atan," hay sa'a gooto, "wala yastaqdimuna," ɓe alaa kadi adintineede lajal ngal ado ngal hewtude. Haray hinaa wonde si lajal ngal ari, neɗɗo on o hootay ka Allah tun, no watti ɗon Allahu yoɓoyay mo njoddi golle ɗe wonnoo gollude ɗen. Ko o yoɓaali kon ka aduna ɗo, himo nettini ɗum ɗon haa hootee ka makko kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɓaawo ɗum Allah towɗo on wi'i haa jooni, "Wa yaj'aluna lillahi," hiɓe waɗande Allah, "ma yakrahuna," kon ko tata kamɓe hiɓe añi. Haa jooni ko fii ɓiɓɓe rewɓe ɓen. Ko ɗum o fuɗɗori dow ga, "Wa yaj'aluna lillahi albanat." Kamɓe ɓe faalnaaka hoore maɓɓe ɓiɓɓe rewɓe. Hiɓe waɗande ɗum Allah. E hoore ɗum, "Wa tasifu," hino sifaade, "alsinatuhum," ɗenɗe maɓɓe ɗen, "alkadiba," fenaande nden. Honɗum woni ko ɗenɗe ɗen woni sifaade ko tawata ko fenaande? "Anna lahumul husna." Ko wonde hino woodani ɓe moƴƴere, wonde ko ɓe moƴƴuɓe. Ɓaawo ɓe iwde e ndi ɗo hoore oɗo aduna ko moƴƴere ɓe tawoyta. E hoore ko ɓe bonɓe, ko e bonnugol ɓe woni. Ko ɗum waɗi si Allah hikki ɗon kisan, "La jarama," ko pellet, "la jarama," sikke alaa. "Anna lahum," tabiti hino woodani ɓe, "annaara," yiite ngen, "wa annahum," tabiti kamɓe, "mufratun," ko ɓe acceteeɓe ka yiite, ko ɓe werleteeɓe ka yiite, ko ɓe acceteeɓe ka yiite, wano welsindaaɗo fii mum accirte. Tindini ko ɓe bonɓe, si tawino ko ɓe moƴƴuɓe, ɓe kambirantaake no naatugol yiite. Allah no muññintinde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Tallahi, mi wondiri Allah, ma wondir Allah, laqad arsalna, gomɗi min neliino, ila umamin, faade e moftaaji ɗuuɗuɗi, min qablika, aditaade ma an o Nelaaɗo." Ɗin moftaaji, fa zayyana lahum, cuɗani ɓe, ash-shaytanu, seytaane, a'malahum, golleeji maɓɓe bonɗi ɗi. No tawa e golleeji bonɗi ɗin yeddugol Nelaaɗo on, e lorrugol Nelaaɗo on, e hayfingol Nelaaɗo o. Fa huwa, ko Ibliisa, waliyuhum, woni giɗo maɓɓe, al yawma, hannde, ɗum woni ka aduna ɗo. Wa lahum, no woodani ɓe ka aakhira, adabun, lette, alimun, muusuɗe, si ɓe maayi e muɗum ɓe tuubaali. Idan ɗo ko muññintingol Nelaaɗo ko o wona lorreede kon, e ko o wona yeddeede o fenne, wonande mo wona kanko woni ko attora fenneede, bal attaaɓe neleede ɓen, wooduno e moftaaji maɓɓe ɗi yedduɓe ɓe, fenni ɓe. Allah mantiri Nelaaɗo, anndintini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴere jippingol Qur'aana e makko. O wi'i, "Wa ma anzalna," min jippinaali, "alayka," e dow maaɗa, "alkitaaba," nde deftere, "illa litubayyina lahum," si wonaa fii yaa ɓangina yimɓe ɓen, Alladhi, nde ɗo hunde, ikhtalafu fihi, nde ɓe luutondiri e mum. Anndina ɓe ko honno woni goonga on e kala luutondiral, luutondiral ngal e fee mum. E kadi Qur'aana on, wa hudan, ko nde peewal, ganndal timmungal, wa rahmatan, e yurmeende, kono ko feewirta sabu mayre, heɓira sabu mayre yurmeende, li qawmin, ko wonande ɓe yimɓe, yu'minuuna, wonɓe e gomɗinde, ma li qawmin, ko wonande ɓe yimɓe, yu'minuuna, tawɓe hino gomɗinde. En tori Allahu tabaraka wa ta'ala yo tawnen e ɓe yimɓe ɓe hino gomɗina, o tabintina e gomɗinal ngal, o tiiɗinana en ngal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma. Konta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Haa jooni ka damal fii salam, o wi, "Wala yajuuzu, dagaaki, an yakuna, nde laato, ra'sul maali, hoore jawdi ndi, bi maana coggu ko neɗɗanke on yoɓi kon fii salamu on, dagaaki ka ɗum laato min jinsi, immorde e noone ma uslima fiihi, kon ko salamu on waɗa e hoore mum." Masalan, si ko maaro o soodi, dagaaki tawa ko o yoɓiri coggu maaro kon ko maaro. Dagaaki. Ko waɗi noon soodirgol ñaametee, ñaametee haa e lajal dagaaki. Amma ittugol mbuuɗi, coggu maaro, maa ko nanndi hen, coggu ñaametee, maa ko nanndi hen, ɗon ella alaa e muuɗum. Ɗo ko ɓanngingol, ko du'a wonde kon coggu salamu on. E wonaa yo wonu huunde tawnde nden ko nden ɗon salamu on woni e muuɗum. Wala yuslamu, waɗetaake salamu shay'un, huunde, fi jinsihi, e noone mayre on, aw fi ma yaqrubu, maa kon ko hino ɓattoo, minhu, immorde e on noone ɗon, ka sifa maa ka nafa. Ka sifa maa ka nafa. On anndi wano Imam Malik, kamɓe hiɓe inni, ɓe ka Muwatta ɓen no janngude ɗum fewndo ɗo, burru e sha'ir ko piiji ɓattondirɗi. Ko ɗum waɗi si Imam Malik kañum waɗi ñaawoore majji on gootum. Tanjini en janngi ɗum yeeso ɗo, ɓaawo gaade ma en janngoya yeeso, inchallah. Naam, illa an yuqridahu, si wonaa o ñawla mo shay'an, huunde, fi mislihi, wonde e yeru muuɗum, sifatan, sifa, wa miqdaran, e eɓɓoore. Amma si tawi ko ñamaande, wonaa ngeygu, ɗum ɗon ko feere. Ndi ñamaande ko feere, ngeygu ko feere. Ñamaande ko feere, ngeygu ko feere. Ɗo noon ko fii on noon ɗe yewtude. Ko fii ñamaande ni kaa ko fii ngeygu? Ko fii ngeygu wonaa yewteede. Naam. Wan naf'u, tawa nafakan lil mutasallifi, ko fii ñawliiɗo on. Anndi ñamaande ko nafugol ñawliiɗo on. Goɗɗo o heɓii maafa, o warii ka maaɗa ya ñawlu mo, fii kon ko ñawluɗaa mo yo ƴettu o nafitora. Ɗum ɗon ella alaa e muuɗum, ñamaande hino dagii. Tawa ñawluɗo on ko ñawliri ko fii Allah. Huntangol siɗɗo mum haaju, ittangol siɗɗo mum annde, siɗɗo mum on heɓa nafoore, kanko ñawluɗo on o heɓa baraaji. Naam, ɓaawo ɗum o maaki, "Wala yajuuzu daynun bi daynin." Wala yajuuzu, dagaaki, daynun, yoɓirgol ñamaande, bi daynin, ñamaande go'o. Dagaaki. Yoɓirgol ñamaande, ñamaande go'o, ɗum dagaaki. Naam. Miɗo ñawli ma misal conci. Maa miɗo ñawli ma mbuuɗi. Miɗo du'a ma ɗi yoɓude si lewru ndun maayi. Lewru ndun maayi, a ari, min ni mi heɓaali mbuuɗi ko mi yoɓay ma. Kono miɗo tanƴini conci. Si ɗin ɗon conci ari, jooni waɗen ñamaande nde mi du'anu ma yoɓude nden e kaalisi. Sansen ɗum ɗon watten e mbuuɗi, e watten ɗum ɗon e conci. Conci ɗin si ari, tawa hannde kadi ko conci ɗin mi yoɓiray ma. O maaki kanko e maamon ɗum dagaaki. Eh? An non, andi ono wonɓe kam wattoɓe ngi ɗon andi. Ɗum no wa'i. Wasi tawi joni, ko no mi jogani ma? Ko mbuuɗi. Eh? Lajal ngal hewti, mi heɓali mbuuɗi ɗin ko mi yoɓi. Wa'i joni, wasi tawi joni mi inni, ɗi mbuuɗi ɗi mi jogani ma. Eh? Mi yeeyima conci. Eh? Ndaren embere ko mbuuɗi ɗin heɓata kon e conci, mi jonnoyte conci. Wa'i joni wasi tawi, mbuuɗi ɗi mi jogani ma ɗin joni yo ɗin ɗon heddo e jungo am, ko jonnitoyay mami ko conci. No naati ton si tawi ko nyamande wi'a, ko mi wi mi yoɓirte kon. Ko mi jonnay ma ɗon e ɗon ka ɗum ɗon kadi ko nyamande go. Eh? Ko nyamande go. Kadi hino naati ton nanditugol yeeyugol. Eh? Idan, yeeyugol ko jogaaki. Ko ɗo waɗi o maaki kanko e mamon ɗum dagaaki. Firtirgol nyamande ma yoɓitirgol nyamande, nyamande. Dagaaki. Wa ta'khir e nettingol, dagaaki kadi nettingol ra'sil mali, hoore jawdi ndin. Bi shartin, wondude e sharti, ila mahalli salam, haa e fewndagol lajal salamu ngal. E wino ɓaawo gan tawa e sharti sellugol salamu honɗum, yo taw sooduɗo ngeygu salamu on, o jonnay coggu ngun saa'i ka ɓe haldi ɗon. Ma tawa no ɓattori saa'i on, amma nyallal ma balɗe tati ko ɓuri woɗɗude kon balɗe, nyallal ma balɗe ɗiɗi ko ɓuri woɗɗude kon balɗe tati. Kono wi'ugol ko tuma marchandise on ari, ko on saa'i mi yoɓay ma, ɗum gaddagaaki. Ɗum iwi wonde salamu, iwi wonde bay'u salami hande kadi. Ha? Dagaaki. Ko waɗi non ɗon, ka halduɗen ɗo wonandema mi sooday misal carton 10 radio e jungo ma. En haldi prix on ha en fotti. Eh? Si tawi woni mi yoɓima mbuuɗi ɗin ɗon e ɗon. E andi ɗum ɗon haray woni ngeygu honɗum? Ngeygu salamu si sartiji hedditi ɗin timmi. Kono joni en haldi en soodi. Eh? Joni mi jonnima ko mi du'a jonnude, mi jonnima ko du'aɗa kon e jungo an. Mi jonnima goɗɗum, a jonni lan goɗɗum, ko no e ngeygu no? Ko miɗo jogani ma, hiɗa jogani lan. Hana mo kala men no nyawli oya. No wiyataake ngeygu. Ngeygu façon ji mun ɗin ko tati. Jonna lan ko an kon, mi jonne ko ma kon waynodire. Eh? Ma ɗum mi jonne ko ma kon, ko du'aɗa hendade kon, mi habbo ko mi du'a hendade kon, ɗum ɗon kadi ko ngeygu. No ko ɗum wiyete salam. Ma mi hendo ko mi woni soodude ken o jungo ma, haalde nde mi yoɓe mbuuɗi ɗin. Ɗum ɗon hon wiyete honno? Nyamaande. Kono en haalde ha en fotti en soodidi, mi jonnaali ma goɗɗum, a jonnaali lan goɗɗum. Ko ngeygu non? Ina ngeygu. Wona ngeygu yeeyondirango waynondira. Wona ngeygu salam. Wona albay'u ila ajal. Ngeygu ngulle ko ɗiɗa tati. Eh? Kala ɗin ɗon tati si sarteji mun ɗin selli hino tagi. Eh? En yeeyondiri, hiɗa andi ko sooduɗa kon, hiɗa andi ko ittanɗa kon, hiɗa andi ko hendiɗa kon. Mo kala e men no andi, no laaɓani en. Ngey ngun no dagi, ahallallahu al-bay'a. Eh? Na. Hiɗa jogii ko yeeyete, kono ko nden aroyta, ma fewndoyto. En haldi fii mum, mi yoɓi coggu mum, en waɗi daat, mi habbike haa daato on yona mi hendo ko mi soodi kon. Ɗum ɗon kan no dagi. Mi yehi, hiɗa yeeyde, ko wonɗa yeeyde kon no waali, no ka bitiki ma. Ko maaro ma, ko téléphone ma, ko radio ma, ko oto ma, won wo ko woni. En haldi prix on haa en fotti. Mi innima kono mi jogaaki mbuɗɗin fewndo ɗo. Jonnam mi yoɓoyte saa'i kaarijo. A jonnii lan, wondude e sartiiji muɗum ɗin, no selli. Kono ɗa ko honɗum, ko honɗum e muɗum woni ɗum ɗa? Hein? Ina hay huunde e muɗum, isan wona ngeygu. Na ngeygu, ina ñamaande. Kana ko ñamaande, fii ñamaande. Ko ɗum waɗi o maaki, "Wa ta'khiru ra'sil mali bi shartin ila mahalli salam." Aw ma ba'uda, ma kon ko woɗɗitori minal muddati immorde e dumunne on, minal uqudati immorde e kumal ngal, min dhalika immorde e ɗum ɗo. Ta no woɗɗiti saa'i mo ɓe haldi on. En haldi, mi soodi, kono mo jonnima mbuuɗi ɗi wo ɓaawo balɗe 15. Ɗon no woɗɗondiri e date mo yeeyondirɗen on ka woɗɗondira. No woɗɗondiri. Kono amma si ko janngo, ko faɗɗi janngo, ko faɗɗiti janngo, ɗum ɗon no ɓatti. Ma qaraba shay'u yu'ta hukmuhu. Ɗum ɗon hino ɓatti, ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Na'am. Ɓaawo ɗum o maaki kadi, "Wala yajuuzu, dagaaki, fasxu daynin fi daynin." Firtugol ñamaande e nder ñamaande. No ɓattondiri e ngal dow ga. O firay ɗum ɗo, wi, "Wa huwa, ko woni ɗum, an yakuna laka, ko nde laatanto ma shay'un, goɗɗum, fi zimmatihi, e daande neɗɗanke on. Himo jogani ma goɗɗum. Fa tafsakhahu, firta ɗum, fi shay'in akhara, e huunde go'o. La tata'ajjalahu, la tata'ajjaluhu, kono tawa a yaawinaali nde, maana a jonnaali mo nde ɗon e ɗon." Ɗum woni fasxu daynin, ha? Fi daynin, ɗum dagaaki. Ɓaawo ɗum o wi'i, "Wala yajuuzu, dagaaki, bay'u, yeeyugol, ma laysa indaka, ko alaa e junngo ma." Dagaaki yeeyugol ko jogaaki. Ha? Goɗɗo noon si inni yeeyuɗo salam on, himo jogii ko yeeyi kon, ka o jogaaki fewndo ka o yeeyi ɗon? Ha? O jogaaki, tan ngun ɗo ngeygu dagaaki, naati to yeeyugol ko jogaaki? La, na gootum no. Naam. Wala yajuuzu bay'u ma laysa indaka ala an yakuna, e dow nde laato, alayka, e dow maaɗa, haalan, e yontugol, maana ɗon e ɗon. Naam. Ko ɗum waɗi, hay goo ko yimɓe waɗata baana baanayaagal. Goɗɗo ara, inna mino faala téléphone, minna miɗo jogii. Ndu mar téléphone. Siga ko Sa Samba wi ɗo e nde, kala ko landa, kañum marchandise ji ɗin fof no jogii. Landetaake hiɗa mari huunde kaari inna ala. Ko hino haldida e jommum, hendo mbuuɗi ɗin, doga. Ko yiɗa on no doga e makitiji ɗin. No doga, no lakka, yiɗa on no hawji no lakka. Yiya to mo a jogaaki, miɗo waawa ma ɗaɓɓanoyde. Laaɓu pos, mi jogaaki. Miɗo waawa ma non wonande sabu heɓa. Ɗum ɗon no laaɓi. Kono yew ton piri, o jonne ko makko kon. Doga yaha. Tawoya no gasa, tawoya no woodi, ma tawoya ala. Idan ko raɓɓiɗi kon, ko huwondire ɗe dagaaki. Neɗɗanke yo wonu laaɓuɗo e huwondire muɗum. Naam. Wa idha bi'ta, si a yeeyi, ɗo kadi ko mas'ala go. Wa idha bi'ta, si a yeeyi, sil'atan, marchandise hum, bi thamanin, e coggu, mu'ajjalin, saatinaangu. Tanƴini ɗen faami ɗum ɗo ka. Kono ni façon ɗum ɗo, ko on woni suura ɗum ɗo on. A yeeyi marchandise coggu saatinaangu. Bi maana a ñawli. Goɗɗo ari no faala, o faala carton ndiyam. A jonni mo ndiyam ɗam, on haldi, o addoya e mbuɗɗi yontere hannde. A yeeyi ka a yeeyaali? A hendike coggu ngun? Ko bi thamanin mu'ajjalin. Coggu saatinaangu. A yeeyi oto, a yeeyi radio, a yeeyi maaro. Kala ko yeeyuɗaa ko tawata Riba naatata hakkunde coggu ngun e ko coggu ngun ittana kon. Ɗum ko sartu. Eh? Ta wona ribawiyat. Coggu saatinango. Masalan, a yeeyimo e oɗo téléphone. On haldi dala 100. O hendike téléphone on o yehi. On haldi yontere hande o adda e mbuɗɗi. E tan mo jogani ma jelu. Mo jogani ma dala 100. Eh? Fala tashtariha. Wota sodditir on marchandise ɗon. Bi aqalla ko ɓuri fanɗude minhu e coggu ko yeeyuɗamo kon naqdan ɗon e ɗon. Eh? Ɗum ɓeynata bay'ul ina. Bay'ul ina. Eh? Aw ila ajalin ma ha e lajal dunal ajalil awwali ngal hewta lajal aranal ngal. Wala bi aksara, sella kadi soditirgol nden ɗon hunde ko ɓuri ɗuɗude minhu coggu ko yeeyuɗamo kon ila ab'ada faade e ka ɓuri woɗɗitade min ajalihi immorde e lajal mum ngal. Wa amma ilal ajali nafsihi, amma e lajal ngal kangal tigi, fa dhalika ɗum ɗo kulluhu fo mum jaisun hino dagi, ko waɗi noon wa takunu hino laatade muqasatan yiltondiral. Eh? En wi'i mi yeeyima kun ɗo téléphone mum dala 100. O wi'i dagaaki yo mi soodu tukun honɗum. Yo mi soodi tukun honɗum. Ko hewta ko mi yeeyi kun kon. Eh? Ɗon e ɗon. Wota mi soodu tukun ko hewta ko mi yeeyi kun kon, wona ɗon e ɗon kono daatuma men waɗi on. Hewta daatuma men waɗuno aranun on. Eh? Dagaaki kadi yo mi soodi tilkun ko ɓuri ko mi yeeyi kun kon. Eh? Tawa meɗen ɓeyditi daatuma men waɗuno aranun on. Eh? Amma yo mi soodu tukun e daat mo men wanno aranun on ɗum ɗon ellala. Ko waɗi non ɗon ko yiltondirgol. Suura mum on, ko suura mum on non. Joni mi yeeyi kun dala 100, a hendike kun. Mi inna joni ɗum ɗon ko heewi kon ko watta, ko ɗum wi'uɗen karamo ko ɓen ko innata ɗum ɗon, onon kam watta ɗon andi ɗum ko bay'ul ina. Ko bay'ul ina. Ɗum ɗo ko waɗata, ko si tawi joni o mo mi yeeyi kun wona téléphone faalanogoy. Si ko radio, wona radio o faalano. Si kala ko jonna ko na ɗum o faalano. O yahu o inni, "Ya akhi, miɗo maapori dala 100, miɗo faala ya nyawlan ɗo dala 100." Mi inna mi mara dala 100. Miɗo waawa ma nun jonnirde kun ɗo téléphone mun dala 100. Eh? Yeeyo ya kun heɓa dala 100. Ɓaawo mi jonnude mo kun, mi inna a, mi andi waɗoɓe ɗum ɓe ko yimɓe bonɓe. Eh? Inna a, mi ndaari, miɗo mari ɗo dala 80. Siɗa wakkili yeetude lan kun dala 80, ara miɗo wawa ma kun sodande dala 80. Eh? Ɓay himo maapi, o inna min goyna téléphone mi faalano, ko mbuuɗi mi faalano. Joni a waɗen ɗum. Mi don, jonna mo dala 80 on, o jonni tan mi téléphone mum kun. Meɗen haldi yontere hande o yoɓay lan jelu. 100. Andi mi windino ɗum ka kayi a nyamani. Kaari no nyawli lan dala 100, o yoɓay nde yontere hande. Eh? Yiltitike mi hettiti téléphone mum kun. Mi jonnimo dala 80, mi monti ko ko windi ka, mo jogani lan dala 100? Mi montali. Ino windi ka kayi an, mi jogani lan dala 100. Jon non ɗi dala 100ji ɗi o jogani lan, o yaadi e goɗɗum, ko dala 80 o yaadi. Ka? Ko ko mi wino miɗo yeeyimo, mi hettiti. Woɓɓe innirama bay'ul ina, sabu sooduɗo on hettiti e aynu mabi'ihi. Ko o yeeyi kon tigi tigi o hettiti, o watti ka jiifa. Ma wattiti ko bitiki, ko wona yeeyde. Eh? Ngu ɗo ngeygu, ko non ñaawore maggu. La yajuz. Ɗo o ko riba. Kono inde nge, inde téléphone hun naadama ton. Kono ko on woni haqiqa fiyake on, ko mi ñawlima dala 80 fii dala jelu, fii dala 100. Mi ñawlima 80 fii dala 100. Kun téléphone hun ɗo ko naadira ton, ko ɗaɗi Ibnu Abbas nde ɓe landano fii mum ɓe inni diina kañum. Goɗɗo wata hiilude diina kan. Téléphone hun naadirama ton, fii no majjitira. Kono ko ñamaande, fii ko wiyete kon intérêt. Misaluuji hedditiiɗi ɗi o maaki ɗo ɗin, ɗum kadi ino heppi e muɗum. E ko yonte balɗe jeetati men haldi ma balɗe jeɗɗi men haldi, min na mi soodante ko ndala 80, mi yoɓete mbu 80 on ɓaawo balɗe tati. Menen ko ɓaawo balɗe jeɗɗi men halduno o yoɓay lan ka. Mi sooda ko min na mi soodante ko ndala 80, mi yoɓete 80 on ɓaawo balɗe tati. Ino harmi. Eh? Ko wano non kadi wi'ugol mi soodante ko ndala 120, kono ko ɓaawo jonte ɗiɗi mi yoɓay ma 120 on. Eh? No wayi wasi tawi ɓeydutugol lajal ngal, eh? Ko fii yo mi ɓeydan mo tono. Ɗum ɗo fof ko piiji harmuɗi, sifa ɗe huuwondire fewndo ɗo hino saakiti e marseeji ɗin. Hino saakiti hakkunde yimɓe ɓen. Ko huuwondire ɗe dagaaki ni, huuwondire harmuɗe. No ari e hadis, Imam Malik non kañum sellina hadise on, ko ɗum waɗi ka deftere maɓɓe, ka fii ina ɓe jantaaki ɗon hadise on. Hadise on no ka Musnad Ahmad, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iza tabayatum bil ina, wattaba'tum aznab al baqar, wa shaghaltum biz zar'i, aw kama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam, wa taraktum al jihada fi sabilillah, sallatallahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Si on boni huwondire, Allah wurtay hoyende e mon, Allah ittata nden hoyende haa ton ka diina mon. Idan no wayi was tawi ɗee ɗoo huwondire bonɗe, ɗee ɗoo wonaa e diina men kan jeyaa. Si julɓe ɓen soholiri huwondirgol ɗee ɗoo huwondire bonɗe, Allah hippay hoyende e hoore maɓɓe, nden iwata e hoore maɓɓe fodde ɓe accitaali huwondire bonɗe ɗen. Ɗum woni ɓe arta ka diina maɓɓe, ɓe wona huwondira e ɓe huwondire dagiiɗe selluɗe kal Islam, ɓe woɗɗito huwondire tawɗe ɗen no woponire diina maɓɓe kan. E nande faala ɗen hoyeende ko woni e hoore men ko yo iwwo, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ɗon haray ko ɗum woni imam on maaki. Amma mi sooditay kun, mi sooditi kun dala 100. Eh? Mi yoɓete dala 100 nden si yontere timmi. Eh? Ɗum ɗon hino dagi. Ko woni non ɗo o, miɗo windi mo jogani lan 100. Ka? Kanko kadi o winday miɗo jogani mo on ɗum 100. Ka? Ko waɗi non himo jogani lan 100, min ni mi soodi kun haa yontere, o jonniti lan kun, eh? Mi hetti kun, himo jogani lan 100, miɗo jogani mo 100. Ɗon ko honno woni ton? Ko mo gasa tan. Si yontere nden timmi, si mi yehi min ni yoɓan dala 100 mo, kan kadi o inna honno? Yoɓan dala 100 ma o. Eh? Idan ɗon no wawa so tawi wi'ugol joni goto min joganaki hay goto. O ƴantata lan, mi ƴantata. Eh? Ɗon mi waynodiri. Iskala ala e moɗon. Tan haray, masalaji ɗin no ɗumanni ha feƴƴiti. Yo Allah tabaraka wa taala faamin en faamuji selluɗi o nafira en. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Naam. Naam, ɓe noddi nan en on saa'i. Min tanjini waktu on yoni. الله أكبر. الله أكبر. الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، yo ɗo risala Sahihul Adhkar,